Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam. Onde ni ke? Oran chelli kore. Ba soda. Janta. Bo hande kawral mengal. Hande alarbare le 21 novembre 2018. Hodo waddi kawral mengal hande. Fa kolle aduna allo fu. Kolle en communauté international. Wiyama fulbe jadisi en. En jibbe holde aduna allo fu. Wana fulbe fu ngon jadisi en. A fami? Ɗum waɗi so mbi min garon fa gaɗe mobiliser nangodire ande wana fulɓe fu gon jadisi en yalla torraji gonɗi dow men ɗi yalla iwa dow meɗen a faami hande eɗen les base meɗen seware enen ɓiɓɓe fulɓe fa nangodire yalla pula kono yaara yesso mais en gaɗan o vidéo seeɗa fa kolle yimɓe prévu seeɗa par ce que aduna Allah fu nani utti base fe goto yiya e base me a bada fe goto yiya e ɓiɓɓe fulɓe base meɗen o bo ɗum waɗi so jimmi gaɗen vidéo seeɗa yalla yimɓe ɗe anda o woni o woni o min mbiɗa jeeya aka mbiɗa wiye Sékou Allah e Boli faami bon ɗo woni base me hande eɗen alarbare le 21 novembre 2018 en jiɓɓe holde communauté international wana fulɓe fu gon jadisi en jiɓɓe holde aduna Allah fu wana fulɓe fu gon jadisi en voilà ɗum jimmi ɗum waɗi koro vidéo